vu un tel lit. Et tel lit, voici un. On s'est à l'époque de connaître et le bien. On s'est dit qu'on a quand même ma boule, le premier dit pas de Roissy. Quand il faut le monde côté d'abord. Il y a un nom, il dit ma aéroport. Mais il y a le prix. Il y a un avion, un aéroport. Il y a un bon aéroport. Et qui est bon. Oui, Mohamed Bab, il y a un débat de l'économie du pays. Quand tu as Mohamed Mansour, il y a un débat. Mohamed Bab, il y a un débat. Il y a un débat. Ha joni bandirabe julbe bandirabe sikilabe koy voyage al yankagal 1974 de cierno menara farayse faba de farayse de wonno do arak ndemo wonde ballal Allah ballanala Allah wonde sertijan wonde chamrul futi wennani o hawri kadi e cheikh al islam al ibrahim nyas radiyallahu ta'ala anhu jom gedal elawul tijaniya yo Allah nurdi rawdo makko yalla tasini barkeji mabbe wennani ko bamen hamad demba hali hen Baba Hamme mo wi yo ko gonga min kawri fas o halni hemen kadi ko heewi min horam de wono ko mitan mu Cheikh Koundoul non bandiraabe sikilaabe kede de tan Bamen Hamad Demba Sall to Sengelo Bali mo beere labinan don voyage mo cierno wadi premier fois heew tagando hebi yamro Allah Muhammad Saidi radiyallahu ta'ala anhu cierno mawdo to Madina Gounas o mo fayto farais faabu yaade faraisinaabe ngam cierno men alhamdulillah rabbil alamin 74 hano yarini o hebi en wune mawdo eden gandi jabbugal makko e farais ala medde hebde dum hay goto ala medde hebde dum hay goto e aduna meeda hebde hono jabbugal makko e der farais dum non eden gandi hokki mudum ko golle makko e darnde makko e balle makko e njurmeende makko e majjere makko ko faate o do diine ko faate o do lissam bi defa baade julbe eden gandi kala do ari ko jawdi makko wadata tampere makko ngam yidde furankobe yo kiss ngam yidde furankobe yo Allah dandu dum en musibaaji e seydaani eden gandi kala do tawno en neddo en wonti jamdi wandi koma o soccima ha wonti jama kala jidama hande wima ka cierno ka waliw dum Allah kadi ne seedi dum ne woti en bi musaydi baro en bi musaydi baro en bi musaydi baro kedde ba men Hamad Demba Sall to sangi lobali oui cierno so majjere en ko am majji se mo min wuro ko am ladde ko am ni kambe majjaaji gommi ko wuro mi yahan ladde on no jittu bagasso balay taxije oui on sar kanko Mohamed Babo jetti o jetti bagasso o wale taxije taxo wi mi joli taxo wi mi topado oui minen mi ngala adresse cenko cenko Mohamed Mansour oui mi ngala do min tay joni min jidi ko jewnaami ko fe gungel ferde hande e pari nawa bin ton jippon lego kanko jom taxo hebi ko wi ko hotel hotel gungel ferde mojjel hande e pari mawbe do jippono biite ko hotel passi Hotel Passi. Sajjare makko de mette kanko dum won lende makko eh Mohamed Babi da don di fustare o fet passide o wettina wett sajjare makko o joon tanko sajjare kanko Mohamed Baba o wi be ngodi don balle noga se juuji o yani cherno men radiyallahu ta'ala wirgo makko ene fawe leedi ko joodi tan eh o wi se pini subaga be bana silki qur'an sobe gayni be fay jawulen mani sobe gayni o hokka cheikh Mohamed Baba o yemere dum ko foti wirdude e pay say fuuji e koyno joon non se Mohamed Baba tampi o yedum na mama o Mohamed Baba ande gonda ko wonde lelo pofta o Mohamed Baba so o kanko ko cheikh Mohamed Chare hamme o lelo pour forto fet cheikh hawre kursu kanko balde noga joy kanko cheikh wonde sud o yani cheikh afli jingu mun leli medan abada ko jodi tan bal no gajui jod no be ngare hotel e ay go pinani be gone hotel du mun jodo du bi ni bal no gajui be hotel suba ko wadi suba ko borso e pini e mabbe e be kasto be tello les e be kasto e be directeur goto on mu ekipi foyeji aftam aftam ko indi foyeji France fof no poteri wiyete ko aftam société o wiyete ko aftam directeur o noon e watte ko kamnene ayri ɗon
ene watte makko hakkille kanko ceerno Mohamed Mansour Ahmed radi Allahu ta'ala anhu o wii o kanko directeur o omo daara ceerno darki kawni ko daara ceerno darki jom gedal omo daara ceerno darki neddo mawdo omo daara ceerno darki jom gandal kadi neddo cholbi kiido sharman mo jogi o heewani wonde ɗon ɓe keewani yiide ɗum saka yiide ɗum e ndere ɗiɗo hotelaji poɗɗindaɗi hotelaji ɗi ko hotelaji ministre ɗi loota directeur uji mawɗi yimɓe mawɓe loi patron uji mawɗi joni noon o wi ceerno e congo français o wi vous permettez je m'assois auprès de toi so tawi aɗa jaɓi mi jooɗo e sara ma ceerno wi o je vous en prie jooɗo no winditinima jonde ma kanko directeur o jooɗi eɓe kasto ɓe kasto hani gayni directeur o wii min mbaɗa jogi namde ɗi pomi namnade ma namnam ɗi pomi mi namnade ma o wiimo bisimilla o wii ko adi fof mbaɗa namno no mbiyeteɗa omi mbiyeten ko Mohamed Mansour Ibnu Ahmed o wiimo to gimmiɗa o gimmimi ko Sénégal oni ko adduma o addimi ko ɓesgam ne leydi he ceernam ne nelimi yomi ar mi gollodire e muɗumen mi faa muɗumen dañata koɗi dañaɓe koddi so gaddata ko galle jumne gadda dañata ndewri allah dañat ko ndewi allah radi allahu taala anhu yo allah yewtere Mohamed Mansour moƴƴa allahuma amin allahuma amin allahuma amin gila jiimami mboɗa andi ko haaji mawɗo jogiɗa bisimilla maɗa e leydi min ko min woni directeur kala fo kala arani hen koɗe foyi e leydi he min jiimi hen joni noon mbiɗa hokkuma carte blanche kam mi mbiyata mbiɗa hokkuma vellitare yamirore wondude e vellitare e kala ɗo foyi wala ɗo e france ya naate muɗum ya jaɓɓe teddine ɗa géra gonɗo ɗon directeur gonɗo ɗon jaɓo ma teddin ma hokkuma bismo ma e nokku yaɗi fota wonde eko jiɗɗa wonde ɗo fof e kala ko namdiɗa kadi yo waɗe so mi yimmimiɗo wurtima suudam kala ɗo foo e wona leydi he hasude ujunaji sappo mami téléphoneri kañƴi foof wonde a ari e leydi he adduma ko oɗo mana joni noon so tawi ari ya jaɓɓe ya bisme ya hokke sago ma e nokku he kala ko namdiɗa ya waɗan kanko directeur o directeur o yamirimo hokkimo woti carte tottimo wimo hankkadi yamirore dañama radi allahu taala anu joni noon o heeɓi kanko orde wisidde kala foyeji foye gonɗo france yamirore ari immade e joom foyeji o mawɗo foyeji ɗi wonde o accitama yo waɗen sago makko kanko directeur o fokkiti o yii on saade ceerno men goton toon wiye ceerno oumar bas kano wonno jaatigui sari faaɓe seren mawɓe arawɓe toon arawɓe haajuji mumen wona oɗo haaju on nani o ari wona yiilademo e nder pari ene yiilo ene yiilo ene yiilo ne namno ne yiilo ne namno ha yii ene waɗi bureuji joguitiɗi alhaali hotelaji ɗi on yehi yettima ɗi bureuji namni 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 noon namdi ɗi kewi ha ɓe guittimo kumpa wonde ceerno mo wi o o woni koto wiyete nokku nanggam e pari e outil passe o jaggi taxi o ari ɗon o tawi ɗon ceerno radi allahu taala o wi ceerno mi yiilima pari fof moɗi yiiloma mbaɗa dartuma mi ronki andude ɗo gonɗa ala kuli alhamdulillah hande mi lartama ɗo gonɗa mi yiitima mi yettiri ɗum allah neɗɗo tataɓo jiituɗomo kadi toon ɗum fof koye hotel ɓe goni e ɓe hotel neɗɗo tataɓo garɗo e makko on ko jom wuuro wuuro wiyetengo ayni maadi on ari ko salminde mo e salminde ɓiyumen mbiyeteɗo ceerno Hammed Diallo ɓe gari ɗon ɓe bismi ceerno ɓe moƴƴaniɓe ceerno tu ene on saa dayman ene hotel hotel ngel jamma fof ceerno ene yoma ujunaji nogal cfa on saata en 74 e a 74 tugalema ñandele 10 octobre o yetti pari omo e hotel le ko ñaama fof mo yoɓa ujunaji nogas cfa joni noon jom wuuro ari salminiɓe keddiniɓe hooti neɗɗo tataɓo garɗo walla nayaɓo ala ko tataɓo wiyeteɗo
daawuda bannoor daawuda bannoor to yaasi e ɓurɗo anndireede yiilti bannoor on nene en dadii haa tiiɗi ko neɗɗo moƴƴo koye juulannooɓe toon on sahaa en france e dawannooɓe tan e maɓɓe moƴƴuɓe ɓee ɓe min mbiyan ko moƴƴuɓe on saatu ko finooɓe ndawa liggey so liggiima haa 2h 3h jippiima ɗaano haa 5h 6h wiye on saatu bottaare hiraande deftaama yimɓe telloo kirtoo so kirtiima ngayni kanko moɓɓiitawe ko moƴƴo o o renndino ɗon subaka e tisbar e takkosaan e futuro e geeƴe o udda o lelo on de ko moƴƴo won ɓeen ngoni noon daaro bannoor heen ɓeen ko moƴƴuɓe on saatu o hoɗi ko bulal daaro bannoor banndiraaɓe sehilaaɓe haa jooni o haalata ko dawda bannoor to bulan bilancour cheikh tidiane mahamadal mansour o waddi ko wayi noon ne wayni leydi e ndiiɗoo leydi e oɗo aduna wonaa burundi wonaa kongo wonaa gabon wonaa afrique kala ɗo waawnoo yahde ko haala allah haala nulaade allah ɗum noon en mbi baamen biran sumare yo allah selli mo sembina mo golle ɗo golli ɗo ɗe ɗe mayata haa bada ɗe majjata ngam ceerno fotaa deƴƴeede ceerno foti ko haaleede jamma e ñalawma subaka e kikiide kala keɗiiɗo konngol gootol ceerno adañi kada naftoro aduna e laahara eɗen nganndi kasataaji makko ɗi foti ko waɗeede defte nde wonnoo aduna o ne sohli haala ceerno nde wonnoo ceerno ko allahyanke o haaltaa ko yalti sunna ko yalti sariya ɗum noon banndiraaɓe sikilaaɓe oɗo ko troisiéme vol e voyage ceerno mahamadoul mansour ahmad radi allahu taala anhu mo ceerno ahmadou baro afo waliyaaɓe o mo ngannduɗaa mo nelaaɗo allah wiino nginndiree kam so arii mo wiyama mahamadoul mansour ko faati kadi e ngalu makko inchallahu taala e ballal allah ko min jogitii ɗum ko faati e ganndal makko kono almudaagal kanko waɗanta hoore makko ɗum waɗi o yehi madina gounas o darii dannaɗo darii nde haa o mahi galle ceerno makko haa o mahi juma ceerno makko haa ñalawma hannde kala ko mbaawɗaa waɗande ceerno ma anndu o waɗnii ceerno makko ko ɓuri ɗum kala ko mbaawɗaa teddinndire ceerno ma anndu o teddinndirii ceerno makko ko ɓuri ɗum ceerno ndaartii barke haa aduna fof anndi ceerno heɓii barke eɗen nganndi maamin adama ay so yimmum cheikh mon fuuti hono makko weeɓaani eɗen nganndi ɗum maamin asu janka yimmum cheikh amadou yimmum cheikh alhaji ibrahima niass hono mum weeɓaani eɗen nganndi maamin jariata bousu yimmum cheikh amadou bamba hono mum weeɓaani eɗen nganndi kadi mamariame gueye wallahi hono makko weeɓaani seydi gueye mamariame gueye wallahi hono makko weeɓaani to hoto yimmum annabi isa mo ngannduɗaa jibinɗo cheikh tidiane mahamadoul mansour ahmad radi allahu taala anhu ɗum waɗi debbo banndiraaɓe sehilaaɓe mon fof yo tinno mbele ene waawa dañde mbiruuji l'islam mone fof yo tinno so wonaa ɗum tan adañan dogde daɗe sippireeli ɓe alhamdulillahi rabbil alamin kala ɗo ceerno aarno o feeñi kala ɗo aarno o yiyaama kala ɗo aarno o anndaama kadi o anndiraa kadi ko moƴƴere ɗum noon yo allah taasine barke ceerno quatrième vol voyage ceerno 1974 mi heewi haalde ɗum 1974 nde ngam ceerno ariino europe faabaade banndiraaɓe juulɓe wonɓe europe haa kefreeɓe heewɓe malaaɓe yeɗaaɓe malu mbaawi yantude heen kañumen kadi tuubi haa dañi malu aljanna ila lesine ɗum noon quatrième volo ne ara jooni so allah jaɓii journaliste o asalminaama a juuraama seydi caama baamin hamad demba salah salminaama baamin biran sumaare yo allah jooni wurdama allah hebbino hono maa e leñol ngol ceerno fota deƴeede